Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bandiraɓe sehilaɓe Dental Dina TV ko salminde e juurade e yafnade en natana han kadi rogere men ɗimmide nde eɗen gandi rogere adine nde ko julde farilla so gasi waɗe wasifa so wasifa gasi noon on saaha kewteɗe ɓanda ceerno o fuɗɗa fawede so gasi seerɓe ɓe ngala kaala hen so gasi qur'ana o jangge so gasi lawgo rokkire so gasi inde ɗe kaale so gasi yimɓe duwane kadi koye fati nokku muɗum o saaha noon on golle puɗɗo inchallahu taala gandiren noon paamiren noon o saaha noon ko heeɓe kam jeehi heblitoyade hen ko jeehi heblitoyade gartan e noon jeehi ko ƴeewoyde ko sosoɓe sarɓe ɓe mbaɗe leydi he seeɗa no kadi ko hen jeeya cabbuɗen seeɗa cabbuɗen ha inchallah so wasifa gasi noon on saaha kewteɗe en mbawi kuppude oɗo henne beele yeftere nde wawa dañde lawol